Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii e winndannde men hannde. Winndannde men wattoore nayi. Allah walli noon winndannde goo nde, on kollaama heen ca, so a naatii heen. Winndannde mon ɗimmere nde, on kollaama ca, so i naatii heen. Tataɓere nde, on kollaama ca, so e naatii heen. Nayaɓere nde, hannde oɗon kolle no o naatirta heen. Jaŋde saɗaani, teskuya saɗi. Aan janngoowo, won janngoowo, binndoowo, mbiimi on. Galle o galle men, duuso mon min cohli. Onon mbiino on njiyata hay batte e binndol. Waɗde oɗon mballe haa mbatta yiide binndi ɗi. Ko waɗata feere noon haa yetto on toon ko wiyetee ko courant, wifi connexion e portable, on nganndi ɗum, ordinateur uji. Ko jawdi ɗum naamndoto. Onon janngooɓe ɓe noon, ko onon min mbii yo mbaɗ heen balle mooɗon. Oɗon njannga, oɗon cuuɗi. On cuuɗaaki, on cuuɗaaki. Mbaɗee heen balle, min njiya on. No njiirto min, amin ngara jamma e ñalawma ni e mon. Ko min joom haajude mon ni. Ngaccini on haaju. Amin ngollana on haaju mon haa mbaawon haaju mon. So on ndewi kay, on keɓi seeɗa mon, ciftore min heen seeɗa. Ngaddon rennda. So courant o yontii, min ngitta, min njoɓa heen courant o. Wifi yo yoɓe heen, kono so yoɓe heen, ko heddi waɗe barme. Ndennden ndeeƴen. Ko so gooto deƴƴi tan, deeƴi ɗi woni ɗo. Jannga gayna dawa. Jannga dawa, jannga dawa, haa loro maaya. Heɓa kalmo waɗa poos waɗa, wi on njaaraama, njokkee golle, min mbeltiima. Nannaaki, faamnaaki. Ko nanni faamni ko, oɗon njannga, oɗon mbaawa, ƴettee seeɗa mo mbaɗon heen. Woto hay gooto ɗaw hoore mum e moƴƴere nde. Sa waɗi ko jiyaa tan mbaɗta, a walli juulɓe, a walli hoore ma. Bisimilla. Winndannde men nayaɓiire, eɗen njannga ca mawɗo e ca tokooso. Mi annda hannde ko o ndawrumi, wadde ko co, coo. Ɗo ko oc, ɗo ko ooc, ɗo ko coc, ɗo ko cooc. Gasi, hankadi mi anndi ca no masirtee to bannge o. Mi ƴetta kuɗolam noon e karnam, mi waanjotoo ɗum, mi jannga ɗum ɗigga. Mi jannga haa ɗigga, mi fuɗɗoo noon waanjitaade. Ko jaŋde adotoo. Njannga, ngayna, mbaawa jaŋde nde. On sahaa ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbaanjitoɗaa e karne ma, njannga. So ɗiggi, a faami. A janngi, a waawa, ɗiggaani, anndu a yahan taw. Ɗo gonga haala, ɗo gonga haale. Ko njannga mbaawa, mbinnda mbaawa. A janngaani, a waawata. A winndaani, a waawata. Jaŋde alaa feññaagal, jaŋde alaa politique. A jannga tan mbaawa. No waɗde njannga mbaawa. Bisimilla ma. Winndannde nayaɓiire, ca mawɗo, ca tokooso. Ɗo woni co, fooɗaani. Ngara mbiya coo, a fooɗi. Ɗo ko o adi, mbiya oc, a fooɗaani. Ay o pooɗnani, wade pooɗa, mbiya ooc. Lomba masgal ngal, hakkunde ngal woni, mbiya coc, fooɗaani. Ɗo ko polgal lombiɗo, wadde ngara pooɗa, mbiya cooc. Ɗo ko ca masaani, ɗo ko ca masaani. Ɗo no masɗa, masɗa, mbiɗa co, coo, oc, ooc. Ɗo ko coc, ɗo ko cooc. Gasi. Ɗo so ɗiggi ɗo henne, ko janngetee ca masiraaɗo o, ɗo haaɗi. Ɗo tan janngata ɗum, mbaawa ɗum, alluwal ngal o gasi, a wonta artude heen. Ɗiggi, ɗiggi, Kalɗo co winda ka jangowo. Kalɗo coo winda ka jangowo. Kalɗo oc winda ka jangowo. Kalɗo ooc winda ka jangowo. Kalɗo coc winda ka jangowo. Kalɗo cooc winda ka jangowo. Hankadi a wonti jangowo, bindowo. Janga, mbawa, binda. Wona a yalti e majjere. Co, coo, oc, ooc, coc, cooc. Ko seeɗa woni ɗo noon, tongaɗo ɓallima, kono ne winda ko heewi e defte. Kono noon mo anda, anda, wiya tan ko ca, ca, co, coo, oc, hooc, coc, cooc. Ala wa noon. Andu co no windorto. Ganda coo no windorto. Ganda oc no windorto. Ganda ooc no windorto. Ganda coc no windorto. Ganda cooc. Ni foti. Ko wona ñala, ñala wiide co, coo, oc, ooc, coc, cooc, co, coo, oc, ooc, coc, cooc. Ala. Andu kala ko jiimi no wayni ko ca. Ko wayni ca gasi, to ko salam ngal woodi. Ɗo noon ko o nannumi hen. Wada mi wiya co. Fooɗi, ala fooɗani. Wada wasa fodde. Ɗo ko o nannumi hen poɗɗo. Ene fooɗi. Eyi, wada mi fooɗa, mi wiya coo. Ɗo ko o adi, mi wiya oc. Fooɗani. Ɗo ko porgal. Ooc. Ɗo ko lombal. O lombi hakkunde. Mi wiya coc. Fooɗani. Ɗo ne fooɗi. Mi wiya cooc. Gasi. Ɗo ko co, woni ca. Ca mangal, ca tokosal. Ɗo ko co, coo. Ɗo ko oc, ooc. Ɗo ko coc, ɗo ko cooc. Gasi. Wadde winde nayɓire nde, ko hen jangumi ca masiraɗo o. Gasi. Hankadi noon to ɗo eggi tan, mi serti e ngal alluwal hankadi. Kala ko winda e ko faate ca, ene masira o, mi jangani, ɗo woni ɗiggani. Ɗo tan jangu ɗum, ɗo tan haaɗi. Kala alluwal janguɗa, a gayni ngal, hankadi ngal ɗon a gayni ngal. Wayto ngono aare e lahal, a nokki longere, a moɗi nde, nden gasi. Kadi ngarna kadi wonde. Anne a jangi baa, a jangi ɓaa. Hande ko ca gonɗa e dow muɗum. A masalama tan baa o, a faami baa no masirte. A faami ɓaa no masirte. A faami ca no masirte. Daa so ari tan a masat. Daa o a masat mo. Ɗa a masat. Ca, kala ko akkulo ngal a masat. Ɗo ko ekko tan, ekko tan masgal, ekko gonɗa waɗi, ekko, ekko. Ko si noon ƴetta noon ko jannguɗa ko, ɗum renndinte keɓa ko jiɗɗa waɗde ko. On paami ɗon? Kono noon, jaŋde hoto heño. Anndu alkulal ngal, janngata ngal. Kaaɗa e maggal, mbasa ittude ngal, a addoya goɗɗo, a ɗakka e ala. Janngoowo hoto heño. Ko janngata ko haa ɗon. Eyi, longere nokkuɗa nde, nden tan nokkata ngayna moɗaande, ngayna nde gasi, ngaddoya wonde. Anne a janngi baa, a janngi ɓaa. Koye caa ngonɗa, hoto yahan goɗɗe ɗe. A tan haa tan caama, njannga, mbaawa, mbinnda, ndawa. Ngannda ko ɗo njaranmi. Mbeɗa yaare alluwal nayaɓal to bannge caa. Ko nanngumi heen ko caa masiraaɗo o gasi. Mi annda alluwal goongal ko caa e a mbaɗnoomi. Ɗimmal ngal ko caa e i mbaɗnoomi. Tataɓal ngal ko caa e e mbaɗnoomi. Nayaɓal ngal ko caa e u o mbaɗmi heen. Joyaɓal ngal so aroyi noon, mbaɗoy heen caa e u gasi. Mi gayni, so woni ko masirɗe ko a, i, e, o, u, mo fooɗaani. Ko fooɗi ko, ko a, i, e, o, u, gasi. Ko masɗe ɗe nanata heen tan mbaawa janngude. Alkulal ngal waylataako. Masɗe ɗe nanata heen jannga. So fooɗaani, mbaasa fooɗde. So fooɗi tan pooɗa, gasi, ni foti. Ɗa ko ne fooɗi, ɗa fooɗani, ni foti. Ɗa ko manngal tokosal, ni foti. Mbasa jibde haqqille ma o. Ganda aɗa woni toon akula ngal ko manngal tokosal. Masɗe ne keewaani. Waasa foodde fooɗa, ari ardi. Tan. Ɗo jooni, ay jooni ko ɗo ko wiya ko ca. Ɗo ko ca. Masaani. Ɗo ko o gooto wonɗo, masaani. Masi kay, mbiya co. Masaani ɗo. Fooɗaani. Fooɗa. Co. Ɗo fooɗaani. Mbiya oc. Ɗo fooɗi. Mbiya ooc. Ɗo fooɗaani. Mbiya coc. Ɗo fooɗi. Mbiya cooc. Wat ɗo, ɗo e ɗo nandi. Ɗo ko co. Coo. Ay ɗo e ɗo nandi. Oc. Ooc. Ay ɗo e ɗo nandi. Ɗo ko coc. Ɗo ko cooc. Gasi. Ɗum noon, so a wawi ɗo tan, a foftini hoore ma. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañitoɗon windere mon nayoɓere, ca manngal tokosal, co, coo, oc, ooc, coc, cooc. Lesto Dental Diine TV, numéro ballal 77 906 84 21, mbaɗon hen ballal mon, yetto galle men, e jingere mon, e duuso mon e galle golle. Ɗum dañi mon mbi mon. Wona politique, wona punti, on puntaaka, on gaddanama jangde, gandal, mbaɗe hen fodde mon no fotno. Gooto kala e fodde mum, foto hen, so Orange Money, so Wave, Western Union, MoneyGram, mbaɗe hen. Ndenden, jingen, mballen, poolen. Ndenden, jingen, mballen, poolen. So en gaddanama jangde, en jangi, en mbawi, en dawi. En keeɓi kayit men mbaɗe puusi men, gatti mbi on jaarama, jokke golle. A yalti hoore ma, ko jokken golle min cohli. No jokkirte golle, ndawa, daña seeɗa ma, guitta hen seeɗa, dokka hen seeɗa. A rokkama seeɗa, a dokki hen seeɗa, wona. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kola Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina, on jaarama, salam.